noddango ko noddango jam kadi ko noddango développement par ce que ko femte affaire gaynaka so wiyama affaire gaynaka noon eɗen gandi enen ferlankoɓe enen kam ken en keedata hen caggal ferlanke so wiyama gaynaka ferlanke eɗen gandi ferlanke heedata hen caggal donc noon mbiɗa sikki kam hande normalement ene fonno ni ministre élevage woni Daoudou Moussa Dia ma Allah représentant makko ene fonno tawtorede ngoɗo réunion par ce que oɗo batu ko batu baɗɗo important surtout ma enen kadi au niveau des ferlo enen kene aynaabe 100% hay goto ɓurani en to banggue gaynaka noon eɗen mbawi wiide e ballaka to banggue gaynaka gati sa ƴeewi guila campagne vaccination pour affaire guila nden fuɗɗi ha joni enen hay goto men jiyani affaire vaccination jawdi te eɗen gandi jawdi ndi sellani donc noon wadde eɗen mbiya président Macky Sall eɗen mbiya kanko ministre gardiɗo affaire ko femte gaynaka Daoudou Moussa Dia yo wattu hakkille ferlo surtout ma zone au niveau de ferlo e commune Awre surtout ma 27 village gonɗo e commune Awre mi haalani amoji ɗi eyyi ɗum ɗo ko femte affaire gaynaka to banggue aliment bétail kam to haydara min keɓani hen min jiyatani to banggue aliment bétail haydara min jiyata a yiyata ga joni o tan yimɓe coodata saka rakkal ko 15 000 francs ujunnaji tati mbuɗu yimɓe coodata de kisal gaynaka ferla noddi to ferde kisal gaynaka ferla noddi noon hino foti notede saabu koye ferla gonɗen faltaki kadi ferlanke e ɓundunke e damganke e lowranke hay goto faltaki ko ferla ko gaynaka kala to woni hina nodda ɗo dañɓe notade ɓe notima ɓe dañani notade ɓe kadi dañani notade kadi ko gantu wayi noon e minen caɗele gaynaka e ferlo to min kaali ɗeɓata waade kono ayiba ni wonno ɗum heew ha ɓurti ko idi foof caɗele ndiyam min ɓuuri jogo caɗele ndiyam gila ndungu minen min idi horade caɗele saabu hina waɗi guure heɗena ɗo heɗe jolta gilana toɓa gooleje e daabeje fof jarata koye boyli ɗon caɗele kayɗe ha yetti caɗele ceeɗuɗe ko boyli an kam ina wawi taw onon jomen programme uji ɗiɗo on ndewi ɗo tuggude duunde ha ɗo to gonɗen mataw forage goto jiiɗa ɗo won forage uji kaala ɗo ɗi kalateɗo tan ko nde woote ɓaadi ɗi dilline kadi ɗi dilla ɗi goppe to limtama hiɗi keewi kaalaji ɗo ɗi jottaki ewa ɗimmal ngal ko affaire ladde nde minen ko ladde nde woni kanŋe amen ladde nde min jogui ɗo kala mo jiiɗa ɗo hitande fof ina sooda ko famɗi fof 4 nagge 5 nagge to wona taw ko mbaɗɗannaki ko ɓuuri hen heewde wuuri koye daridi he kono daridi ndi dañani jaam no yiɗirani ta soodi hikka soodi rowane a soodi rowande a soodimo wuuri ko coɗɗa ko tawadirani moƴƴani ko ɗomka e heege haɗi ko soodate ko tawadirde ɗon jawdi ndi hindi ɗomɗi jawdi ndi hindi heyɗi jawdi ndi hindi borji jawdi ndi sellani eɓe jogui to banggue caɗele santé hayso woni poste santé ji ni hen poste santé ɗi ene jogui ko ngakki e nder majji kadi poste santé ji ɗi doole majji ala sage femme uji kadi ɓe ngala ambulance uji nde wonno ñaw bettat aɗa heeɓa hen e yawmaji heure uji keeɓa hen mo ganduɗa sellani tawa kadi a wawata ƴettudemo charge e nder hôpital mo gonɗa ɗo no force ko ma mbaɗama évacuer o noon amin jogui hen caɗele mawɗe to banggue transport o amin jogui ɗumen nanam gati poste santé ɗi ɗi ngala ambulance uji ngala e majji min ɓuuri wawde dañde caɗele fof noon koto banggue accouchement woni rewɓe sowiɓe ɓe won noon eɓe gara hen ganda oɗo o wawata ɓesnude ɗo force ko ma ɓendinamo kadi donka transport no ɓendinirɗamo min keɓate moye transport o tan ko ñalawma o eɗen kaala goƴaji meɗen eɗi gonɗen e dow mum ɗi e tampinde en ɗi tampinɗi jawɗele meɗen ɗi holɗin programme fof ko adi fof ko alhaali ndiyam caɗele muɗum ko refti hen ko laabi ko refti hen ko jeygueji ɗi hay hanki jeygue waɗi ga Allah andi to jeygue gue immori kono min donki ko maali guure ɗe pop ndenti ɗum ferlo lowre mbaal ɗum ɗo fof renti e ladde he ñippi Allah walli min jeygue gue ñifi
kono min keɓani matériel ngel noon wawi wallude min ko onon wonɓe jeese amen ɓe son tini ballon min kadi ne famɗi to tinaka gadi heɓɓe moɗon ɓe won hen nodduɓe téléphone aji won hen waɓɓe audio ji eywa won hen tinɓe kono min jiyani balluɗo min minen ko minen ballodire koye amen amin bismi on e galle Seydou Boulo Demba he Allah jarama on jarama kono minen noon amin gondi e caɗele min kaaliɗe hanki min kaaliɗe hande komin kalata hanki komin kalno hanki koko ɗum kam min kalata hande debbo ferlo fof no fotiri amin ñaama hamin kara kono min ɗomɗitani ndiyam amin ɗomɗa gata jimata poti ndiyam aɗa yara tan miijoɗa tampere ma nde goppa poti o tawa yarani minen ferlankoɓe kala debbo fooñi ɗum ko rafi ndiyam ko ɓeni ɗum ko rewɓe ɓe fof emin jii ene balle tuggude ɓundu ha adde Fouta wonko mbiyete yoɓe liggoro kono minen sonata ko jeeyɗo be elbun ala keɓowo ɗum minen namin jiiɗi wallede gati hay so min keɓi jiiɗi liggade ala nomin liggori amin ñaagui on hen tuggi semme ko semme vétérinaire woni ha yettiɗo ɓoki sabbude to jooɗiɗen vétérinaire jawdi ala ɗo a yiyata ɗo vétérinaire jawdi haysa nagge ma woote heeli ɗo mbaɗata ko demerde kaɓɓanangue hoorema to wonti vétérinaire ne ara ko ma joɓa ɗum gasoil muɗum ujunnaji 6 o ara kadi kaldon ɗum noon aɗa wawi calculde ɗon tomi jokkatinogue tan hoddiɓam ñamangue jokkitague jawdi kewdi hinin ɗo ko rafi haɗidi wonde jogoɗa ɓirateɗi sappo ɓirateɗi nogas tawa hirtataka ko wasde cellal e wasde harde waɗi ɗum kono leydi ko leydi tan wonto jogoɗa ɓirateɗi ɗiɗi ɗi gurnuma ko ɓeydi ɗum jamdeji jamneteɗi ɗi ɗo kala ko jiiɗa ɗo neɗɗo jamni ɗo koye poos muɗum itti walla honki ko nagge mum walla honki ko mbaalu mum yeeyi minen kam min ganda laamu ne jogui jamde de miɗen nana noon min ganda laamu ne rokka ndiyam miɗen nana wuura fof garɗa ɗo to wona taw ko ngo konmi ngo wuura fof garɗa ɗo no waɗi boyli 5 boyli 6 ala hen du woynul laamu waɗi ko doole mabɓe tan ndeke kay won wallateɓe ɓe mbaɗani haydara ɓeɗo no daari ne mbaɗa ɓe kay ɓuuri webde wallude heddi noon won ñawande wonde hen ñawande nde woni ina e diwan he yimɓeɓe nanodira kala ko woni caɗele nokku o nanodiral ngal woni ala mi jaɓata keynaɗami a jaɓatami heynama ten keynadirani en jottata ko jottinɗen laamu ten jottaki laamu ala keɓaten e laamu ko totti foof koye jaɓɓe heynodirde he hen haɗata ɓen no jogui yettotoɓe ina jogui yettinteɓe heɓe jogui ɓeɓe kooli heɓe jogui hooliɓeɓe enen noon hay goto e amen hoolaki goɗɗo keyniɗo foof wiye woni koye funtude woɓɓeɓe ɗum noon en galano jottortoɗen laamu alay saaga enen koye meɗen kalden e koye meɗen ha nanggodiren gonen neɗɗo goto dañen mba cuɓɗen keyninen yettono en laamu torono en ko poɗɗen torade ko Allah jarama on jarama eyyi ko adi fof mi salmini wonɓe ɗo ɓe salmini kadi Baba Saydou e membre gonɗo foof eyyi minen kam yiyande fof ko wotere affaire hôpital uji e laabi ko hay battala ga so yi hande o batu noddama sukaɓe gaari ko ngala ko golli sukaɓe jogui ko golli hay sa noddi a heɓata adi fof sukaɓeɓe daña ko golli eyyi réseau ji manque kadi adi fof jaaha hôpital bindanɗa kayit a winnama kayit wiye ya e ruptu kadi jaaha duunde pharmacie ngaji ngala ga joni soko wonti ko ma jaaha hôpital bindanɗa kayit duftoɗa duunde aɗa acci ñawɗo ma holno ñawɗo waya il faut ɓe jeccito min kadi minen min gona guertoɗe ma woto yonta tan ɓe gara guertoɗe carante minen noon ɗum min jiiɗi iwa eyyi maire uji nafani so nafanno wonani taɗa hande diriɗo wiite tan ko ferlo nana tan ko nde woote fandi so woote ɓenni ferlo majji Macky Sall mbiɗa andi mo golli ha ko foti gollude fof golli président ko gollude ko golli ko heeɓaka e Sénégal mais heɗɓe caggal makko ministére uji makko e maire uji makko tous les gouvernement makko yettaki min hay batte waɗanani min amin gonde caɗele ndiyam goho amin gonde caɗele hôpital caɗele école amin gonde caɗele laabi kadi ferlo fof jogade caɗele ndiyam ko Sinthiou ɓuuri jogade caɗele ndiyam par ce que hay nder ndungu so jooɗi balɗe tati toɓani koye nder boyli min payi eywa sa soodi solaire a waɗe woynuma nayi ma ñalla suurede ha sallifata ma nangue wulade solaire marsa nayi daro jarata ɗum ɗon caɗele amen Macky Sall amin jiiɗi o walla min o darano min e lawol o darano min e ndiyam o darano min e hôpital o darano min e jangguirde sukaɓe janggi mbawa wurde hen so ɗum ɓenni o walla min e réseau sociaux min ngala réseau haydara
keɓaɗo malade ma 3 heures de jamma walla 1 heure de jamma ene ngari reedu ni ngabbata ko kuɓeje walla ngabbata ko leɗɗe ɗe telefina yo docteur arane docteur o wiyama joɓa ɗum déplacement sona ɗum wawa arde et puis ñammalaɗo sa fawi ɗum e saret a nawi ɗum ene wawi jibingol ngol wasa fewde gaño ɗum ɗon kadi ko maraka détail keɓaɗo malade maɗa powa ɗum e moto ngo waɗa askida wiya ko malade nawno waɗi askida taw ko mayiɗo nawno waɗani askida mayiramo e lawol ɗum ɗon foof ene waɗa e ferlo eɗen mooli Allah kadi e boyli he aɗa safra puccu bagal foɗata ngal ɓuurma doole taƴa nanga walla aɗa immi 1 heure jamma 3 heures jamma aɗa gonga jana e woyndu maya wiya askida so laamu ngu nani askida woni gendarmerie walla police doga ara fawma amande tawa an aɗa e probléme ƴetta probléme goɗɗo waɗa e hoore ma ɗum noon tuulata min jeeɗu men en nanɗo yoɓe mballu min ngala maire monen ligguno min kala ko ari haaɗata koye maire he haaɗata koye commune he yettata ko min salmini kadi joom gallo Seydou Bolo Demelele min noon koɓe nelaɗo Oumar Aguibou Sy Bayla woni monsieur le maire minen ponno ardude ga hande subaka o noddinoɓe jamma hanki omo yiiɗi ardude Boky Saboundou won réunion woto ngo wongo ga Seydou Bolo waɗimo invitation omo yiiɗi arde hawre noon e subaka he o dañi gantu mo foti yaade Matam o noddimo wiyami lomtomo ga ko ndu nelandu addimi ɗo hande e yettade noon salmodirde e bandiraɓe kadi e wiide bandiraɓe tawaɓe ɗo ɓe foof kamɓe foof ɓe mbiyama bisimilla mabɓe e galle he bisimilla mabɓe kadi e commune he bisimilla mabɓe kadi e koɓe jeeyi bisimilla mabɓe kadi koɓe ndenda omo yiiɗi rendude e mabɓe ko renda ko kadi ko kanko Allah addini diwan o e min salmini foof noon mi juurima Seydi noon ko musidɗam o haalininomi programme o mbiɗa fonno arde kese ɗum ɗon kadi yanti hen mi salmini dendagal bandiraɓe foof yallah waɗanen jaam gari docteur amen jooɗaki tan gati amin guirbo jomum heɓa ngati were ronka hayno yaari wonta ko ma luwone auto ji jamma ma walla ƴewane motoji auto ji waɗe hen mi haalino ɗum e wuuro manggo andi so tiggu fala mayi ɓoto yiyane gaska eɗen cikkide hucci ko lakara kono huccani e aduna minen noon amin gonde tampere mawde amin gonde ɗon ka mawko kala debbo pooƴ foñi ɗum ko rafi diya to banggue safara eywa rewɓe deɓe deedi en ɗum en tiiɗi won hen ko ngakkini kono en tiiɗi ha maayi hôpital uji hay hôpital uji amin ɗi wona hôpital uji normal hôpital so ala gaz hôpital so wonto ngati weren tolno docteur windata kayit wiya ya wat directeur docteur hôpital mawɗo no yettoyɗa won hen mo Allah hokkani change foof nde yettoyto tawa maayi ma walla yettoyto nde jibinta taw heɓata hoore muɗum tawa maayi ma walla ɓiɗɗo maayi andi wona ɗum noon joom ɓiɗɗo yinno wona ɗum kadi cawɗo yinno ɗum ɗon e miɗen gonde ɗeɗon caɗele waɗi ɗum noon ko agal laabi ɗi min ngala laabi